Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum bandiraɓe auditeur uji auditrice WARAANGO-TV, bandiraɓe Sénégal naɓe wonɓe ɗo e Sénégal ha e nder diaspora o. On calminama, on juurama, on ñagama do neldam kadi o no fewi. Mboɗo wiye Amadou Tidiadi Ka, membre e nder Rendo Bossé. Rendo Bossé noon ko collectif goto ene wiye Rendo Bossé. O waɗi composé ko commune aji 4, commune mo Agnam Civol, commune mo Agnam, commune mo Orfondé, commune mo Thilon, commune mo Dabiye. Donc en garno yewtidande bandiraɓe wonde caɗele keɓɗen to diwan men to. Bon, saabi Rendo Bossé ko ene mbawi Rendo Bossé waɗi composé ko suhaɓe jeune uji mbaɗi conscient. Eɗen mbawi wiide ko jeune uji ɗi apolitique, yiɗɓe ɓamtare diwan mumen, développement diwan mumen, e haɓotoɓe kadi ko wiyete injustice. Eyi waɗi dumunnaji noon eɗen jii caɗele to min to no fewi. E ƴewama noon ɗen caɗele wawi ittude tan ko rendo noon wonta wuuro goto, wonta guure ɗiɗi. Ɗeɗo caɗele jande diwan Bossé actuellement ko caɗele ɗe ko commune aji 4 ɗi kebdi ɗeɗo caɗele. Suwaɓe no ƴeewi wadde fédéré, waɗi commune mo Dabiye, commune mo Thilon, commune mo Agnam e commune mo Orfondé, ƴewde haɓade injustice ko alhaali, eɗen mbawi wiide ko alhaali convention goto signaɗo ene yeeɓa ñande le 9 décembre e nder prestan min nani convention ene waɗi convention signanima ko Zik Bossé e OWAC. E ɓe mbi auteur o woni hedde 700 milliards. ɗum sen télévision goto wi. Ene waɗi kadi télévision goto kadi mbiɗi ko 600 milliards. Hay ɗon tan bon, ɗum tulni min no fewi yinnode andude holko oɗo convention firti, holko yahata ɗo ha yesso, wonko heeɓi wonko koyɗen keɓɗen yaɓɓude ɗo ha yesso ma en leerno ɗum foof inchallah rabbi to heeɓa rewede e to yetti ɗo. Ko ɗum ɗo addi Rendo Bossé ko haɓade injustice oɗo nanaɗo. So haɓe ƴeewi noon ko ɗum ɗo hen wondi ko wonata. Jeyma neɗɗo fino subaka goto tan ara wiyen waɗen dogal a tintintake, a waynetake, anda ko yahate. Donc won wiɓe yo faade ha yetto, kono eɗen ɗamini tan so yettima est ce que addoyta caɗele goɗɗe. Min ƴeewi noon ƴewrida wiya noon yo haaɓe guila yetta nden ɓuuri. Eyyi ceerno, ko ɗon jiɗɗen arde to ɓe mbiyata Allah waltoroɗo a janggata accata goɗɗo jangga. So woni tan koko sala hoto projet wat wiye eyi, kono oɗo projet o wiya ko yo wat, o wiya ko hoto wat, hay goto salata ko développement diwan muɗum. Mi sikku hande so wiyama hande neɗɗo ne ummo diwal man hen ƴewroya, so dañi no jooɗori yahata ene ƴeewoya. Ɓe mbiya ko yoɓe leernu holko woni nder, ɓe mbiya ko eyi malla ala. Sa yi ɓe mbiyama noon wonko lawol hokki yimɓe, nden wonko code collectivité local hokkiri, wonko constitution hokkiri yimɓe. Saɗa ara e nokku jananɗo holno poɗɗa liggorade ɗum, holno poɗɗa holɓe fotɓe tintinede. Sa yi haala ka waɗi tan koɓe kumpini yimɓe foof, haɓe mbaɗi convention wonko ɓawli hen. Mi sikku saɗa ara e nokku neɗɗo wonko mbatta ma namdoto d' abord population o. Mi sikku en fonno wadde d' abord concertation noon ko on manki, ko ɗum ɓe namda. So tawi no mbiɗani mata ɓe jettama, ɓe jettama, nde hunde nde wadde nde andi neɗɗo sa andi lawol ndewnta ko lawol. Hay so ɓe jokkodirɗa ɓe gona yimɓe lawol, ganda lawol, ene jiiɗi yaɓɓude lawol, an hoto jaɓɓo yaɓɓe lawol. Yettama fotɓe yettede, foti yettede mataw ko sous préfet heeɓi lettre muɗum hokki min accusé de réception, min keeɓi. Mairie mo Agnam o hokkama lettre, o wanni min accusé de réception. Min kokki mairie mo Dabe wanni min accusé de réception. Min kokki mairie mo Thilon wanni min accusé de réception. Maire goto hay ɗo ni mbaɗen souligné entre parenthèse, mi sikku sa laamima joɗanɗa ko ɓesgu ma, suhaɓe ma so gummima ene kaɓo hunde, gaddi hunde payema, wattan cachet, mbanna ɗum lettre accusé de réception. Hay ɗum ni wonti ko protocole, ɓe jagui hen lettre goto mo mofti ɓe celi wadde accusé de réception, kanko maire mo Orfondé. Min en personne mi yi ha galle makko, noddumomi téléphone, o wi kam no o watta recevoir yimɓe galle makko. Mbimi no mi yiiɗa arde galle ma, tawi min arde galle ma komin donki hebde komin jiiɗi ko. Ganda noon ko suhaɓe man jiiɗi laaɓede holko gonɗon e dow muɗum. So neɓɓiɗani sattani lerne, kono ha joni min keɓani taw réponse goto e mabɓe. Emi jaari min nayi ko 2 lettres lettre gonɗa kanko totte o hette hen, ene foti wadde accusé de réception goto firti min kokkiɓe,
kono haydara hen tawɓe lernani min mi sikku wonno lernirte fonno wadde ko réponse kono joni ha joni nane deeƴa tan Allah andi ko wona e dow muɗum ko anje noon yetto won hen nokku ko ɗum ɗon addi yimɓe jaharo d' abord ndewa lawol aɗen leydi kadi état waɗi ko hay sa joguimo droit ene waɗi loi wonko hokkuma ko ɗum waɗa kono mi sikku kamɓe yimɓe luwaɓe ɓe duttani min taw fodde depponno ruttude men de ha ɗon joni ko ɗon min jarata jaafoɗon e konngol ngol seeɗa bandiraɓe yeeɓoɓe en waɗino saaha goto mi sikku tan keɗe majjinonoɓe enen majjinono wona majjinore ko wasde haalnede gonga haalpular ene jogui confiance ko mbiɗa ɗum fof ko ɗum jaɓara kaccum en ɗamini neɗɗo wonata penowo e nder aduna ma jaafoɗon e konngol ngol neɗɗo wawa haalande neɗɗo ko wona gonga kamɓe kala ko gadda e maɓe jaguira ɗum tan ko gonga won wiyaɓe noon ko politique sa yi ko waɗi composé rendo bosoyo ngo mi sikku temps politique ene woodi en jetta hero temps politique mi sikku campagne électoral e kamɓe wiyoɓe ko politique ɓe mi sikku ni kamɓe wiyoɓe ko politicien ɓe ene wawi wonde taw ɓe ɓurani wonde vrai membre en kam wonɓe nder rendo bosoyo ko membre e maɓɓe jeeya ko gueɗe ɗiɗi certuɗi wona gotum développement diwan hoto ƴeew tan temps mo laamiɗa o a laamima hannde ene weeli janngo jam sa yeehi a waɗi ko mbaɗanɗa holno mbatta wona ɓe ciññini koɓe ciññini ko ene moƴƴi ma Allah no boni ala wiya holko ɓe ciññini ko holko woni an kay mi sikku mataw saɗa adda yam hunde mi namdi o holko woni ma wiyam ko ɗum ɗon gaddima ko sabba naggam ko sabba naggam sabba naggam e kadi sa nani homo somme biyeten comme 700 milliards 700 milliards so waɗi sone nder noppima tan andi kam wona gueɗel tokosil e nder 700 milliards en wiyama kadi contrat o wone ko 40 ans contrat ko 40 ans duuɓi capanɗe 4 e pawɗo mem ko ɗum o waɗi redire Allah andi holto wara taw ka hawroyde hen soɓe mbi politique eɗen mbawi wiide ko deux citoyens différents ene woodi so hoddirama won radio goto mi haasi innude inde nde nodduno min ɗo henne min jeehi min kalniɓe alhaali o no yaari nde min gayni nde kamɓe koye mabɓe waɗi e mabɓe ngari jabade nder radio to ɓe gona membre uji ɓe gona e membre zig par ce que waddaɓe signé contrat wiyete zig bosse groupement intérêt communautaire de bosse zig bosse groupe intérêt communautaire ko ɗum woni won noon yaaɓe ñootiyade radio e mabɓe pour wadde défendre koɓe goni e dow mum ko mi sikku saɗa waɗi a défendre u yataw ka taw ka membre ka adjoint au maire mala ka maire a wona maire a wona adjoint au maire a wona membre jaaha ñootoyde aɗa waɗa défendre projet ko nder noon min ji min mbi wadde nen ene waɗi deux citoyens différents un citoyen qui a droit à l'information et un citoyen qui n'a pas le droit à l'information par ce que minen ko min ɓiɓɓe boose ɓe ɓurani min yidde boose ɓe ɓurani min wonde boose ko toon min jibina toon min mawni min ndemi min janggi toon min mbaɗi foof so kamɓe ɓe mbawi andinede hunde minen min donkama andinede hunde wonko fewani nder welanno min noon ko kanko mawɗo zig boose o jooɗo e radio o haala kanko Yaya Abdoul Kane kanko arti zig boose convention kanko signera ɗum wonano kanko Yaya Abdoul Kane o jooɗo o haala e nder radio o wi ko ni yaari ma Allah kanko maire mo Agnamo o jooɗo ma Allah adjoint makko jooɗo o wi ko ni yaari ma Allah maire mo adjoint maire mo Daabi ma Allah maire mo Horfonde ma Allah maire mo Cilon kono wona ɓen jeehi jaaboyade radio ko partisan ji wiyaɓe kañumen ce sont des pros ko ɓen gari jabade nder jarango mboɗo ɗo inde mabɓe bon émission fawama wono waɗama enregistré so tawi waɗi jeddi tan ene wawi fawtoyede kam hande aduna tolɗen ɗo henno neɗɗo wawa yeddude haydara kalta e foof yo won ko laaɓi adema wiyede janggo e jaam haaltoye eyyi so wiyama politique ene woodi mi sikku kamɓe mbaɗat politique so tawi politique ene woodi kamɓe mbaɗat politique par ce que min mi yaara mboɗo waɗa défendre komi anda mi andana soɓe gandi yoɓe kalanni ɗum ɗo mi sikku sattani projection Yaya Abdoul Kane minen o noddani rende boose meeɗa haalde e makko rende boose waɗi ko devoir muɗum yaade ha mairie windaɓe lettre rende boose noddani réunion
ñaaga yo gonde riñu ñaagi kambe yobe kaalu dum holko ngone dum holko ngone wadde est ce que payo e mbay fawandebe do henne convention cinninaado holko firti holto fay holko woni ko lettre uji be nelda lettre uji accusé de réception mi sikko mi ardani hen jaafu don accusé de réception hebama kon ha joni hay dara be jabta hen taw ko leeri te dum woni gila avant pandémie on ara ko gila den ha joni hay dara min kebanen taw d'abord ko leeri ni no birda ni ko non ko ronka ko dum woni hare ronka ko yobe mbad concert yimbe be neddo ko laamida yimbe ko fof adu way laamade baadon am taw wala gandal yeddinaki kono way laamade burdo ma gandal e domaine mo laamida mo tan ko kanko burma ton experience yimbe sappo so dendiran so gofo bulni miiju mum tan hawnay ko barkini yalta hen so dum wadono mi sikke jettara ho do hen ko waasi dum wadede eden mbawi wiide joni ko problème convention entre Zik Bossé e o wako woni taw d'abord haala kono won kay gedde godde burde de non kay nana les kadi e dum ha jetteden hen koy ey koy kay kadi sada wone kadi combat gor a warta taw d'abord ha gasna sada hadema natude erreur ha ganda taw d'abord ha ƴetta en preuve leernay ma démarche mawɗo waɗama wonko heddi ɗum ko après so gasi kadi en gartet ha ɗo henne bandira foof kollire ɗum eyyi ko waasi yewride e population ko ɗum woni probléme o ko waasi yewtide e population ɗum woni probléme o ko hunde fondini saɗa rume nder population wi population mon mboɗomi adda noon sabba naggam mi sikko ɓen fof ken jomir hakkillaji en hande so yewtidanoma tan e nder population fo jooɗima wima ala probléme e ene moƴƴi mbaɗe mi sikku minen kam min jogora ko ɓernde kam komin goni yimɓe ɓe ngala gandal ko fof min jogora kam audace yaade wiide ene bonnoya ɗum bangotta population fof ko haalda ko population waasi haaldede ko ɗum addi kaɗo haala ko ɗum woni hen ko jiiɓi ko ndende sinno sago ko tubabe yar ko le l'install ça se lave en famille jom jetturmude pori uppidede koye nder famille so dañanoma koto men ɗo tan haɗanno taw ala yetti nokku goɗɗo yewrde famodire ƴeewe kala ko woni gartam diwan o waɗe kono ko ɗum ronka yo heɓe andi aduna ko jiiɗa ko fof ɗum fof waɗi ko étape sa heeɓi marche goto a yeehi a ronki jaɓɓata ko deuxiéme marche jaɓɓa troisiéme marche bon woni yiyaɓe ha kewi won avocat ji jiyaɗi won organisation ngaji jiyaɗi ko sakiri hen ni mataw ko won point de presse goto goɗɗo mbaɗani mem ɗeɗo balɗe heccangi somi jumani heccangi ma lecciraɓe somi jumani tondi hakkillam o minen e wa frappe dégage bon wona minen tan noon goni toon ene waɗi mouvement ji goɗɗi hakke 6 mala 7 mouvement goɗɗo nan hen caɗele ɗe min jogui ɗe hono hen kañumen ko hono ɗeɗon caɗele jogui eyyi so waɗama noon ko ha opinion international o fof wawa tinde ɗum anda kam ko wona e dow mum ko par ce que ko foti no projet goro 700 milliards convention ene waɗe ala hay goto tinani hen no mbirɗa ni état tinani allahu alam mi sikko kamɓe waɗi ɗum ɓe kamɓe ponno haalande ɗum yimɓeɓe koɓe donka ko yooɓe kaal ko ɗum addi tundi kamɓe kay yooɓe mbimin tan ko ɗum ɗo woni nder ko ɗum ɗo woni nder sene jaɓe ko nden jaɓete sene sale ko nden salete mi sikku neɗɗo a wawa salade ka anda a wawa jabbi kadi ka yiyani il faut kolleɗa ha jiiya jaɓa ma Allah caloɗa kono kamɓe ɓe ƴewani ɗum joni hol systéme mabɓe an hoorema oɗon gandi ɗum hande ko aduna o yeer ɗon sa yiiɗi wadde mal entre neɗɗo goto e la population ƴewata ko wadde déformé communication muɗum holko woni communication mabɓe ko minen komin saliɓe développement diwan o hol calto développement diwan muɗum mais nde ɓe mbiyata o moƴƴi o boni yataw min gandi holko woni nder wona ɗum min na mbiɓe minen min mbiɓe ko non à un projet sans concertation yo laab mi sikko pular laab kay fawa dow table tan leerna ha leer go foof adda hen gandal muɗum sene moƴƴi yimɓe naftinoro eyyi mi haalato d' abord ko ene waɗi plan d' action ene waɗi plan d' action violence moƴƴani
neɗɗo noddora violence, neɗɗo noddora hare, neɗɗo noddora probléme. Kono sa wonde jettora nokku sa ronki tan a waɗat solution cakkeɗi ɗo. mi sikku ko dernier solution woni hen. te en ñaaga e Allah yo ɗum waɗ ha jibinan en caɗele. ñaaguiɗen ko Allah yoɓe yoɓe ngar ɓe joddo e population ɓe jehrude mumen ɓe kalna ɗum holko ngoni e dow mum. kala noon ko mbawi fewjude diwan o yo mbat concerte population par ce que hen o jeeya ko population waɗi ɓe ɗon, ko population law tan kamɓe teddugal hande ngal poti wurtude population o dañi hunde wiide population o lammini min min gaddi on sabba naggam nani ene nafa nafara jewrden hen ko ɗum yiɗa so dañama. Mbaynortoɗen tan ko kamɓe laamiɓe yoɓe gandu won laaminoɓe ɓe. kamɓe hande kamɓe laamiɓe ɗon janggo goɗɗo ene wawi lamtoyade ɓe. neɗɗo hoto wimi joɗimi tan mboɗo waɗa ko mboɗo weela yahata. ko ardi foof hande sen ƴeewi diwan men enen ko jiidigal woni ɗon, ko ƴiƴam woni ɗon, enɗam woni ɗon. so goore men dañi ko muusi tan goɗɗo ene foti dañde ko muusi ɗum. donc hoto jawdi aduna mukko tak haɓe gardina mala hoto jawdi aduna tak haɓe mbiya eɓe lora ɓesguji garoji on janggo e jaam. kala ko ciññata andu janggo e jaam holko jibinoytoma, holko jibinantoma janggo e jaam. est ce que lorata ɓesgu arowo ɓesgu wona galle ma tan, ɓesgu koko takkima ko ɓi mawnam, ɓi kawam, ɓi nenam, koreji amen, bandiral koddiɗo ko ɓen ƴewata janggo e jaam holko jibinanta ɓesgu. est ce que lorata ɓesgu wonɓe janggo e jaam. hande nen sen ƴeewi diwan Fouta en ngala or en ngala jama joguiɗen ko jeeri e waalo to gaynuɗen e to ndemɗen. te won kaalisi sen naata e meɗen en ɗamina tan kamɓe wonko ɓe jiiloto e men goɗɗum, holko jiiloto e goɗɗum, holko ɓe jiiloto e men goɗɗum. mi sikku ɓuri tan fewde e yodde ko joddade tan e population jehruda e mumen ha pamodiron ha nanodiron. ɓe ganda kadi mouvement rende boose o wona mouvement politique. ɓe mbi ko opposant ji neɗɗo sa salim hunde ka baɗɗo opposé o, sa salim hunde tan ka baɗɗo opposé o, holko mbaɗɗa opposé o ko ɗum e poti ƴewtude, ɗum poti ƴewtade holko min mbaɗi opposé o. min gona mouvement politique ma Allah non. ene wawi wonde ni taw e mabɓe min jeeya ala no wayata. ko ɗum tan wonno komin garno yettinde ɗo ko aade noon haalanno. kala hen ko tata yo jomiraɗo yaafo jarɗon jaafo. kala hen ko feewi gandon wona taw mum ummi koto jomiraɗo. en jejjiti wiide bandiraɓe en battini kadi mo wuuri taw eɗen ɓeydi en gussahi oɗon jarlo oɗon jaafo. eɗen mbiya kadi yalla ittamin oɗo musidɓe gonɗo ɗo hen ha goon fof kadi jokkire haajuji muɗum. wadde conseil tan kadi bandiraɓe ƴeewen ko yimɓe la santé mbi ko garden distance uji mbiɗen ɗi coɗɗen juuɗe men ɓorɗen masque ji meɗen mate nguɗo ñaw wawa woɗɗade en dañen no ndentorɗen. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.